bandiraɓe tedduɓe daroɓe Ayaw Pini TV bisimilla moɗon e rogere meɗen arwanide journal di Dakar ɗo ete Dakar Madina Gounass kolol hitande ujunnaje 2026 eɗen tawe ɗo e Dakar ko ñalawma goto walla mbiyen ñalawma e feccere heddi e kirndol Dakar ɗo ete e lulde alliyankore nde e mbawi ɗon saaha joni gueɗeɗe kala paari gam wawde jaɓɓade ɓe ganduɗa kañum goni julɓeɓe ummotoɓe nokkuji certuɗi gam arde tawtorede nde ɗo lulde alliyankore ko ɗum je sababu noon en jeehino yilloyade ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni halfinaɓe kala ko yuwiti ala haali e joggugol ndiyam ɗo ete Dakar ɓe kolliti oɗo saaha joni ko guila yontere faale hande ɓe puɗɗima golle mabɓe oɗo saaha joni noon o gueɗeɗe paari haɓe eti so tawi julɓe gaari ma mbaw hebde ɗum ko ganduɗa kay ene mbawa ɗum hatojinde to banggue ndiyam gam ɓe mbawa sellinde ɗum ganduɗa kañum woni dewal mabɓe Allah hajji si ko goto e halfinaɓe ndiyam ɗo ete nokku Dakar o ko kanko woni ko kettotoɗen e oɗo saaha noon to gonɗen ɗo to gonɗen e haalde ɗo ndiyam ɗam ene wayno o saaha min mbaɗi départ e départ o noon ko ina wona hedde hande balɗe sappo e naggam emin ga min gondi ga hen emin gondi ga hen e équipe mo ganduɗa hoore ma ko Asifor mo Medina Gounass aywa ɓenne kañumenne ene gari ga hen e golle toppirade ko fate tiwoji ɗi nde wonno min dañi tiwoji kewɗi ɗi ganduɗa hoore ma ene daña probléme ɗum ko chaque année e nder Dakar he tiwoji goɗɗi ɗi ko pusɗi fodde kam forage uji ɗi aywa kanji foof oɗo saaha kam min kuɓɓiɗi min puɗɗima ni kam won hen ɗi ganduɗa min puɗɗima werlade ndiyam e nder Dakar he pour ha yimɓeɓe mbawa hebde ndiyam keɓano mbaɗiri programme alhaali Dakaji mumen ɗi eyyi to banggue alhaali réseau o noon won réseau o won ko woni hen e ɓeydede ko gonga ni ene ɓeydatno e ɗiɗo duuɓi foof e nder Dakar he kono hikkane won ko ganduɗa hoore ma fuɗɗama ƴettede e banggue ɓeydugol e nder Dakar o ko fati e alhaali réseau o e oɗo saaha kam so Allah yimɓeɓe ina hen no fewi e golle ɗe eyyi fodde kam haqqillaji amen no dokkiri Dakar o no woniranno ni ene gasa inchallahu taala manque maji ndiyam mbaɗannoɗi ina ɗamina hikka aywa ma samor no fewi so Allah jaaɓi inchallah wonno ko hajji si kalfinaɗo ko yewti e diƴƴe ɗo ete e lulde alliyankore Dakar mo haali haala Dakar haala sonorisation woni tan ɗin ɗon micro ji kam e bafloji beele moni kala ɗo wawi wonde kala wawa nande ko waɗete ko e caliki ko noon kadi wawa hebde ɗum ganduɗa kañum woni sawtuji ganduɗa ene gummo ɗo e less caliki wawa ɗum nande no hannirta nete halfinaɓe ko yewti ala haali sonorisation kamɓene ma won hande balɗe haaɓe tawe ɗo e nokku Dakar o ɓe kolliti gueɗe ɗe fofoof paari gam wawde yuɓɓinde hunde no hannirta niyete omo ganduɗa kañum woni e ceerno Ahmadou Boyinaji Sall ko kanko woni kalfinaɗo kala ko yewti ala haali sonorisation ɗo ete Dakar Madina Gounass ko kanko woni ko kettotoɗen an Dakar kam ko jama Dakar foof ceerno wi ko jama kala so neɗɗo woni ene wawi julde toon wadde noon min jiiɗi ko etade hay somin mbawa wadde foof kam mbaɗa maximum kala ko ɓaɗi jama ka so neɗɗo yomi toon teno wawi juldude julɓeɓe eyyi goɗɗi hen seeɗa franchement abo hitande foof wonno min golliranno kono hikka min change min gollirta ni min golli boowal ngal ha paari ko ɓuuri goɗɗo muusi ko min golli heddi ko nder o rek ni fawde systéme aji ɗum heddi ko hewani bon alhamdulillah an ko maɗɗa duuɓi ko aboya sappo bon yimɓe ne mbawi deññude haqqillaji mabɓe quoi eyyi inchallah hitande fof kala koɓe mbatta ɓeeɗo ɗum sodo hikka ni machallah dal e dow wujji ene jetto alhamdulillah Dakar Madina Gounass eɗen gandi ene jeeya e fandade ceerno waylude hesa magu ko yewti ala haali yimɓeɓe moni kala eto yadude jamanu e Dakar ji ɗiyete yimɓeɓe noon mbawa waylude gonka Dakar ji ɗiyete mbaɗa ɗum hono no sifa Dakar woni caali jamaki
ɓe ganduɗa kañum goni guijilonnaɓe kañum ƴetti on ɗon exemple ko ɗum jii sababu noon daka guijilon oɗo saaha joni ɓe ganduɗa kañum goni ouvrier ji kam e halfinaɓe ko yowti e golle ɗe nena daari gam yuɓɓinde golle ɗe no hannirtinete addude bayladi ko hesɗi ko yowti on ɗon fannu en kettotoɓe ko jewtidene mabɓe. minen goni ɗo e Daka miɗen mbaɗa karole golle ɗe min tolni e wadde duusuji kono hannde kay min paari hannde golle ɗe paari e hoɗi hedderaɓe ɗo golleji noon kono minen kay hannde min paari e minen mbaɗa karo golle ɗe min puɗɗiɗe hannde waɗi min ɗo 3 jours hannde waɗi min ɗo 3 jours min puɗɗi golle ɗe ɗiyen koye amen no fewi min jetti maître amen. Allah ɗo kam Allah e wonde moƴƴo ɗo ende wiyete kirnol Daka taw foof min gayni so Allah jaaɓi kadi komin puɗɗi ɗo ko faade hannde heɓani hay lewru ko yettere Allah ne feeri kadi gollaɗo ko faade joni ko cuuɗi nogas pawɗi walla so waɗani cuuɗi capantati kam woni nogas pawɗi kam ɗum kam no lima ene timmi ko oɗo Daka woni kam Daka tokoso e nder majji goɗɗi ene daara en nana e nder Daka he yettere Allah ne fewi golle ɗe kam no yaara yeeso machallah. eyyi oɗo sifa kadi ko sifa anniya ceerno joguino wonde ande Daka o foof omo yiiɗi Daka o golle kono noon kala gollowo Daka o golla ɗum e mbaadi jamaka haali jamaka ne wayni gollire noon kamɓe noon Allah rokkiɓe timminde anide on anniya ceerno e ɗeɗo golle ɗe jooɗi garɗi anide e yamirore ceerno men ceerno Ahmad Baylo e gardogol makko ko kanko gollini min ɗeɗo golle kanko kadi min gollidi golle ɗe e ɗo joni noon ko e finition ngaji tan min goni e caleje ɗe nani maɗe gon fodde caleje 5 eyyi ɗeɗo foof ko ñande ɗiɗi korka golle ɗe puɗɗa eyyi ha Allah noon yettini hande golle ɗe ɗo jetti ɗo ha yettima ɗo eyyi hande ko cuuɗi ɗi gona e fewnede taroɗe ɗe e foof tan polombiri kalore foof nan ɗo anide ministre ji foof nan ɗo kamɓe foof eɓe jinga golle ɗe alhamdulillahi rabbil alamin ɗum noon ko Daka ceerno Ali Yerbal ɗo gonɗen ɗo ko ɗon daariɗen ɗon kalten ɗo ka ɗo haala ka kalten en jettana hen Allah golluɓe golle ɓe. soko Daka guijilon woyli mbadi arti e hesam hesamagu won heddiɓe e mbadi gadantewi ɗi kamɓe noon oɗo saaha joni haɓe daari gam fewnude ɗen ɗon caleje so tawi kay julɓeɓe gaari mbawa tawtorede omo ganduɗa kañum woni Mouhamadou Siraji Sow ko pewnowo caleje mo tawɗen wayte nder Daka o kanko noon ko Daka mo darnaɓe woni e fewnande guila hitande ujunnaje 2009 woni 2009 ko kanko e mabɓe jokkodiri gam o wawa golnade ɓe golle mabɓe no hannirtenete kanko Mamadou Saliou Sow ko kanko woni ko kettotoɗe. Daka Ndar pewnanmi eyyi mbeɗa fewno Daka Ndar darnaɓe ceerno Ousmane en ɓen ɗumen fuɗɗinima ɗumen Daka o eyyi hakkude ɗo jangga meɗen mamin gaynu golle ɗe eyyi bisimilla mamin jogui kadi Dakaji goɗɗi min pewnata nder Dakaji he Leymi Diam en Maymunata en foof mamin ɗumen pewnan Dakaji eyyi joni alhamdulillah ndeɓe puɗɗoto ɗo min garɗo min kawri ɗo min kaldi ndi guila min kaldi noon min jokkodira téléphone min kalda ɓe nodda amin min kalda mabɓe min mbi min puɗɗima golle ɗe eyyi taw joni min puɗɗima golle ɗe min golla komi ko poti gollude siɓe gari noon min totta ɗumen ɓe kala komin keeɓi foof min jaɓiri ɗum Allah e nelaɗo muɗum eyyi ko noon min gollirta kewe ɗe woɓɓe ɓe ina coppoyo kewe ɗe goɓɓe ne coppoyi na gadda ga ne yeeya eyyi woɓɓe noon no cooda ina pewno caaliji mabɓe siɓe gari noon taw ɓe kaldi ɓen ɓe jooɓa ɗumen cogguji mabɓe eyyi minenne kadi komin coodata huuɗo ko min waji mbiyata ko calɗi ɗum fof koko sodete huuɗo ko koko sodete eyyi joni noon a haaldata mabɓe ɗum min gollirta noon gollirte banggue leɗɗe ɗe e huuɗo ko eyyi inchallah ɗum woni duuɓi sappo de walla ɓuura ɗum boom saabi guila 2009 mimin ɗo inchallah ñande fof noon min dawa Dakaji min gollat yeeyoɓe leɗɗe kam e saketaji eko nandi hen oɗo saaha joni kañumenne jittima koye mumen no hannirta ni yette e jeygu leɗɗe ɗe te saabu ɗum hewɓe yimɓeɓe so gari koma cooda ɗen ɗon leɗɗe gam mbawa hutoroyade ɗum guila e pewnurgol caleje ha e gueɗe goɗɗe nandirɗe hen aɓen yeeyoɓe ɗen ɗon leɗɗe kolliti ina jiiti koye mumen e gueɗe ɗe e ko leɗɗe jeeyammi ɗo leɗɗe ɗe ko pour affaire programme Daka tan kala garɗo ɗo ne sohli fewnude caali so ne sohli ara ƴetta ene woodi paale ene woodi ceere ene woodi kadi leɗɗe kadi taw ko danki watte ɗum ɗon a sañat joɗɗa hen ɗen noon ɓuuri wawde sodde ɗe ko fuutankoɓeɓe
eyyi paale ɗe noon ɗum ɗo ɗum ko ene fuutankoɓe en cooda ɗumen ni kono noon hayɗo e Daka he kadi ene soode ɗo pour waɗe caaleji eyyi alhamdulillahi rabbil alamin min jiidi hen ko amen kay no feewi guila min puɗɗi yeyde ɗum kam ene yaha kay par ce que ɗum ɗo joni ko arno premiére ko fof gasi joni ko deuxiéme tour o woni ɗo kay ko normal kay alhamdulillahi rabbil alamin ko yettere Allah kay no feewi wona seeɗa gueɗe ɗe oɗo saaha joni ko heewi gasi gam wawde jaɓɓade golle ɗe toon to Daka o tugi tan ko less caliki ha yetti ɗon dakaji ɗi ganduɗa kay ko basuji poɗɗi darnede ɗum nene kadi darnama no hannirta ni yette e wiide omo ganduɗa kañum woni Ndiaye Bache ko goto e halfinaɓe ko yuti alhaali pewnugol basuji ɗo ete e lulde alliyankore nde kanko Ndiaye Bache ko kanko woni ko kettotoɗen ko yewtide e Oumar Ba wondude e Aliou Kandé basuji ɗi tokosoñ koñ wiyete sapito ɗum ɗon timmi hankadi ko fati e dental Daka bureau mabɓe toon timmi wa julirde caali jama toon ko basuji tokosoñ koñ ɗiɗi fof timmi 55 sur 100 toon paari heddi ko nogas sur 50 goto heddi janggo walla bawa janggo sukaɓe foodat basuji ɗi ha timma caggal ɗum min naata Daka présidence décoration ji heddi seeɗa kono ko seeɗa wona ha inchallahu janggo hono o waktu tawi paari patɗen tan ko yamirore ceerno eyyi golle ɗe jobdino hen almudagal no hen saabu golluɗo ha nangue muti looti yari ata e continue ha weeti ɗum jobdi muɗum ala ko duwawu tan joom makko faadi jobdi muɗum ala duwawu joom makko fadata koye ɗum min woni wadde kadi sukaɓe kamɓe fof hande koɓe waloɓe Daka ɗo saabu golle ɗe ko heddi ko yo timmu surne o yoɓe jemmo almudagal ko ɗum woni hen ko ɗum min mbaɗata alhamdulillahi rabbil alamin umma islamique ala koyɗe caggal oɗe koyɗe yesso tan woni yahat tan ala ko ruttitto caggal ko yesso fayi no jiiruɗa ni caali jama ni ko noon Daka o boni yaade nan yesso tan ala caggal ko ɗum addi basuji no wayi ni wona ni basuji wano Oumar Ba ina artana en e ko fewti alhaali e jubbude ndi holliti oɗo saaha joni golle ɗe paari ko noonne kadi ɗin wasiyaji ɓe ganduɗa kañumen goni toppitiɓe ko yuti alhaali nden ka ekkisal ha tengti noon e soldateɓe faabuɓe ɓen ɓe kolliti wonande mabɓe mbat hirjino fewde e julɓeɓe ko yuti alhaali gonagal mabɓe to wiyete Daka ha tengti noon e ɗin ɗon jeeyli ɗi ganduɗa ene kuɓɓe saabu ɗum yimɓeɓe ene kattojina e muɗum e kala saaha kanko Oumar Ba ko kanko woni ko kettotoɗen parfois golle Daka gasata saabu ñande sakatede altine won fewnitoɓe place tokoso to joñi pour no jokkitiri golle konɗe ɗon ɗe ɗum waɗi gasata kono hande noon golle ɗe to jotteɗo to liggateɗo to wirdeteɗo to yewteteɗo to namdi to Daka wonat ɗo hande ɗum gasi ha laaɓi cer ɗon tan mbawɗen hen yettade e ɗum tigui wadde ko wayno sapeur pompier ɓe kokkama jewte e kanaluji médiaji ɗi nde ɓe jettoto ɓe kalani yimɓe eɓe jogui kadi yewtere to micro ɗo beele ɓeydo yajde eɓe jogui kadi rondre mo e mbatta subaka law e Daka ji beele haaldande yimɓeɓe holto jeygol foti wonde to jeygol woni holno foti waɗede wadde noon eɗen jettaɓe no fewi kamɓe sapeur pompier e darde mabɓe gasi ha laaɓi ceerre to gueɗe meɗen arwanire e journal di Daka premier numéro ɗo ete Daka Madina Gounass kolol hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas jeegom adi meɗen e kabaruji Daka wonande ko janggo soko weeli gueno ɗo e nden min mbi on jokke ɗoftade kam rewidade programme uji ɗi Pindi TV Allah jarama jarama hayo boral men ɗi ñalɗi Daka